Ana mari mi jarta deuxième Amadou gilen nane mbimo yo sardo e gas fini e Amadou nde ɓoccode holno nden lelri ɗum Amadou mbiya sardo e gas wona ko mi ɓoccode yejjiti ɗum sa o ko ɓoccode ko hutino wallahi momin gone jaam wallahi ma en gona jaam o ɗi cayaji mbiɗa an mbete mi wiyanoma ya sardo e gas o gadda min jokkude deuxiéme o a sardi walla sarjani ay Khalid an anda hoore ma noon min min ko kaw foti nildemi walla goggoyo Yasin nani kono Khalid min a fotani min ilmi an min kaldata Amadou ay an kalɗami aɗa sinno koɗon nafanno on keɓata ɗo onon ɗiɗo kam on nawata on kirtata oɗon poppota oɗon morla koye nde gorko moƴƴi nde femmoto ko balaka walla waɗa ndel kono gorko so watti wadde mees walla jubbi ɗon feere ma booni an Amadou an ka jawi ɗum walla holɗum ko an yiɗi kam yaw an wallahi Khalid an yiɗi kam yaw heɗo kalmami ko merde oɗo heure tawanno kadi itti oɗo caya ummiɗa e caya fof paya mbiyata kuwa quoi mbiyata kuwa no si par ce que oɗo an ko mbaɗo caya goto joguiɗa à chaque fois ɗum woni aɗa wi ɗo aɗa woni ɗo tan huɓɓa télé tan aɗa ñifa ga hen aɗa fara ga hen aɗa woni tan yama télé quoi mam Cheikh Ibrahima Fall Baba Mouridine ay an dito duka nafik an so wona aɗa setti ɗemguel ma tan aɗa reewo aɗa metto koyɗe mum aɗa laaɗo non non wasse ɗum woron hajuma wassese ɗum woron hajuma du wassese ayyo aɗa nan ko mbiyatma non wassese rek du aɗan ko mbiyatma ala ñanda haɗama ƴettude combat mawɗo accu ha gayna combat yo Wallahi, sengel wallahi. an min nen ɗo dariɗa e dane ma heeɗa jibrubuji tan jalti aɗa wulla aɗa yaare koy segi min ko ligguey mbaɗami sécurité oto jippuɗe junkom waɗi ko gallaɗi ne wawi ɓittudema walla ɓittu kaw walla ɓittu cukalel ngel ay anani min billahi wallahi oɗon fof son ndendi cuusal mon go cuusal on wawi cuusal mon on ɗiɗo fof amorna andre mam jibat oɗo jippuɗen joni ana ko billahi mbaɗa son jeddi jippuɗen kaali ka ndiyam ɓolom boy ya ha mbawna junkom hunde barke salatul fati son jeddi min mon gara joni joni nde hen tefes ɗo wallahi l azim oɗon ɗiɗo min goto an ka keddo hôpital tan billahi garen hen kala mon gon ana ko ciññata gorkati debbata gor jiguen ɗiɗi gonɗi mbaɗiɗo worimi gor jiguen gor jiguen toppotoɗo ko gor jiguen mo yi min tawi cinema Khalid ittu ɗum ittu rewannamde Khalid an wallah so wonano kaw billahi an aɗa andimi koye poche mbaɗon mbawi min jofotoɗa joni ɗon lowon mbawi min jofotoɗa an joftomi Khalid ok an kam korgol ma yonti billahi an wawa kam ɗaw kali hoore jabo an hoorema wonde no lugal aɗa hano bukkine kuɗaɗa yiyande hoore wonde no ka lugal bukkine min wima noon bukkine merde men noon wayi joni ka battude fembade ɗum tagi annafi ya ɓotti bacca an umino wuuro moon aɗa ari gelle bawum noon an ko wonde ko bukki ɓurɗa kam hen haade makko wonde bama kawmo idi won an bamma liggaki an yo bam ar ko bama bamma liggaki min babam liggi min yew galle o min ko babam en liggi ha dokki bamma debbo bamma liggaki babam en liggi ha mbeɗi bamma debbo mima bamma liggaki wallahi babam liggima so wonano babam bamma resata min e galle bawum gonni galle bawum gonni mi tawana e goto galle bawum min est ce que so wonano bamma ma resa bamma liggaki wonma gila garɗa ɗo kañaji puy gila garɗa maaro nati heddede an gila garɗa ɗo maaro nati heddede an dije tout an a ñamata galle mono yarta so nokki noon tigra horokoro won oto manque tout so arano ɗo par 2 mois lewru fof manque sababude ma aɗan tan huwa aɗa jippo aɗa huwa tan aɗa jippo anga kan kuwowo jibo ƴewma tuuba yo bamma liggo gorko kay jiyadota caggal sa e reedu yeeso o sellani Yes. Ça va, bismillah ma. Ana woni? Wallahi mbeɗen ɗo. Ça va, bismillah ma. En mbaɗodiri?
ñen mbaɗi def ko aɗa dambi tan eyi ɗum no moƴƴi hen noon gara seeɗa kono ko min tan arata an dal ka diriyanke hoore ma ko galle ma tan jooɗiɗa so yimɓe garani a yata amma jani jeewo so kesi tan a heeɓi salon yel mum ɗan hay nokku ala haaju tan non ɗon tan jooɗi sehla ma wayrama wallahi en mbayi ko gonɗa e dow mum miɗimi sona yewnudema ala ko gonɗi waɗa min somi yiyanima tan mi wawa wonde neɗo jiɗɗirmi ni to bobo waɗi omoye jaam mo selli kam jaam tan ça va bien aɗa wuuri ça va miɗimi hande yeeso ma ngo arande ko gonɗa e dow mum yasi en mbayodiri no feewi wallahi no wonti kono ko mette tan nde metti kadi Dieynaba yasi min aɗa andi mettan min mi ala probléme goto joguimi min ne ɓiɗɗo hakkude min kala mi garni ko ɗum mbiyanmani kono noon Dieynaba mi ɓooyi wiide mo ɓiɗɗo koye jungo Allah kono noon sa dillini hen sababu wasano Allah waɗanma ɗum waddima e ceerno Mody rew tan oto nekku rew ma chéri miɗo jogui gollude en on e ɓenɗam sa yi jooɗimi ɗo jooɗimi rokkam gelle hen mi arani pona wonko saɗa ceerno Mody no haalnimi konngol ganduɗa hatti kam danade no feewi konngol yawe ceerno Mody wi kam somi renaki min tijjani min ceera i subhanallah i ko serdema tija yasi ana andi ko woni wasde ɓiɗɗo wona seeɗa de ko eni kam mo ganduɗa neɗɗo wawa andu ɗum sona wuuro no woodi wallahi no woodi seeɗa maali kala mo wuurani ɗum wawa andu ko ɗum hulbinimi no gonmi ɗo mbeɗa joguino hen noon miijo resemde mo lembe an ha to ngubba ko desantamo lembel an aɗa joni an jiɗɗa ko resantemo lembel so lembel ngel ari jibina galle o ha heewa an joƴƴineɗa ɗa ɗum kam saɗa wawi tekka ha Moussa nawta to ƴettuneɗa aɗa heeɗi ndewa ko cafrotoɗa ko wasano Allah waɗanma ceerno Mody min kala ko menno waɗandemi mi yiiri yitaram ko mbat an ko tawruma wiide aɗa resana mo lembe an a ɓuura wonde mi anda fof ay min ɗo gonmi ɗo haala lembel ni ko kalɗa ɗum ko min hakkille mo jiiɗi yaasi min jeewde mi naji sa yi min mbeɗa resana mo lembe ko pour tamde goto kam mi yiɗa pertude bono mbeɗa yiɗi mo ko nden noon pertatamo ay sa addanimo ɗo lembel ko nden pertatamo ha laaɓa ceeɗa wona jiɗɗa ko tamdemo wona jiɗɗa ko tamdemo rew safara ma o wasano Allah waɗanma goppana kam haala wiide an ko ɗum tawruma annene ko aduna dogen saka dartoɗen mi ani de aɗa andi ko woni rew traitement mo mbaddumama e ceerno Mody o Allah e wonɗe moƴƴo wasano Allah waɗanma kono haala lembel kam ha to ngubba ɗum mo jeeni min mbeɗa ya aɗa andi ala no guppami galle sona koddeyelam ngel an jooɗo guetelaago ma ngo hande jamdi ɗum wallahi a suusa nawdire ɗiɗaɗa suusa ɓenne tan ɓennema de woɗa Assalamualaikum. Kon Amadou ni watti leso ngo e armoire ni de yoɗi ɓurni nogam bébé mi yillimama e wañi he mi yillimama e piscine he ala tan ɗum mararade miɗi yaƴuɓe ala bébé tout ça s'il te plaît Hé, comment est-ce? Non, s'il te plaît, ne pleure pas. Ne pleure pas, bébé. Kau ni hanam, kafam. Dia rumah Musa. Kau horne Musa. Orang explique. Dogo. Tiku dah ni nunggu gerle he babam. Tu kau jam, tu kau nyala mana Amerika. Nah,
andi ɗum welani ma ɓiɓɓe fof cañnoɗo yumma e bamma ɓe mbaddata mais bébé la vie c'est comme ça aduna ko ni tan yahata kala ɗo tawɗa couple ma ɗum ɗon taw hande ɓe gona e jaam jahma ɓe gona e probléme bébé c'est la vie toi aussi ne fais pas ça ne pleure pas ɗum sika woyi tan aduna mo tukkilat koto way anani min noon somi sañi a waɗat concentré o mbaɗa concentré o e jangde ma hen gacca ɗumen ɓe mbaɗa ko ɓe ɓurani ɗumen joni jiɗa kadi ɓe gona e jammuɓen ha taki somi sañino wonani a faami Baɗa tampere mawɗum machallah alhamdulillah alhamdulillah madame waxoon na ma ni soo ñëwee ma wax la ni dafa génn de moo xale ma hay goro ala e galle o kenn nekk kenn arrêté Diouf aɗa andi mboɗo wawi wiide koye galle he jeyɗa fingir dëkk e Diouf debbo moɗe ma watno Yacine waɗi debbo mojo ma gorko ma yalti dawoyi o artani jalta galle o o noddanimi téléphone mboɗo jogui téléphone o haaldani e yam mboɗo jogui téléphone responsabilité makko koye yam woni hakkude ma tan e Allah Diouf bientôt mbaɗa e galle he 30 ans ou bien 25 ans somi juumani par ce que guila nde gonmi jeune ha joni ko minema aɗa woni cukalel mboɗo woni cukalel mais est ce que Yacine ko debbo mo jam aɗa andi mi wurani e bonheur ka gammo ka sehla est ce que aɗa andi komi resoji ko waɗata ko e galle hay an ko waɗanma ko mboɗo tini donc koye muñ yëgnali mu lay def aɗa muña man yow rek laa ciy xool de wallahi mboɗo andi ko min darata hen Diouf soɓiɗen mbiya galle no feewi tawata ko debbo koko moƴƴi min Allah rokkanimi debbo moƴƴo ma yëgal la ko nag booyata inchallahu rabbi dinga gis beneen jigéen merci beaucoup Oui, mon cœur chéri. ah merci beaucoup merci Café Manan. merci beaucoup
Tu sais papa hannde ñinnom ko jewten yewtere welde yawan yawan ko jimmi yewtere ndema ko noon non ina andi ɗum kam somi haali ɗum a weltoto non a weltoto ko nouvelle belɗo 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 aɗa nde natta mo tottata ko ɓuri welde nat mbiɗa yiɗi kalis mbeɗa andi hakkille ma woni koye yettinde galle ma o kono noon hakkillem fof ko ɗon faare de ko ɓuri welde ɗum jogiimi nouvelle oɗo mo kalantumami o ko weltare ma o weltaram ɗum ɗo ɗo mbiɗo yiɗi weltare ma e weltaram mbiɗo yiɗi ko ɓural ma kadi ko ɓuralam ane min kam mi haalantama ko loranma par ce que mbiɗa yiɗma tellement mi haalantama ko loranma de kala ko kalannami tan taw ko ɓural e ma ko mbaɗanmami kadi fof ko taw ko ɓural e ma par ce que tu sais que je t'aime bien hay hunde mi fondanima ko ɗum waɗi ɗum nouvelle o noon a wiyata kam haala yawno yawno jimmi gole sendema lembe yiɗi lembe une deuxième femme vraiment jeela waano min ta an aɗa jahani kam ko jeela ba min somi yiɗno lembe mi resino boyi min jeenaba mi yiɗani hay dara an tan mi yiɗi min e an tan bébé je sais très bien ko min tan jiɗɗa mbiɗa andi ɗum kono noon sa yimbi mbeɗa resanma lembe ko complément ko manquirami ko oɗon lembel so wa ari no wawi wadde ɗum complété jeenaba min mi mankani hay dara min e an mi mankani hay dara bébé non tam s'il te plaît ko mbaɗanmi ko ko ɓural ma ko ɓuralam galle o ɓurat welde tan ceerno foftinan o kafe est ce que lembel wawi wadde o kafe lembal wawani o kafe no wawi ko ɓuri ɗum billahi wallahi taala lembal wawani o kafe ay min gonmi koye gongam kalantumami ko gonga de cikkata kon mbaɗomo mbalak min gongam gonmi ceerno foftinan min yiɗani lembel mi yiɗani haydara min e an tan min wiyam min e an sa maayi mi mayan on ko kalen ma fo an wiyam fof ko min e an min mi yiɗani haydara mi yiɗani haydara